leydu fole alhamdulillahi rabbil alamin alhamdulillahi rabbil alamin hande enen gondo e Fonndu Hebiya mbiyetemi ko ceerno Mamadou Alhassane Sow min woni almamirati Juma min jetti Allah kaatude jettore oɗo ñalawma hande ma Allah addani min jetti Allah gila e fuɗɗode Juma o ha e o wortode hande e oɗo ñalawma paasirine min jiɗirnoni kala ko min jinno e ñalawma hen emo min jinno tawtore e ñalawma hen Allah walli min Allah rokki min dañi ɗum emin jetta Allah kaattude jettode sabi weeɓani noddude weeɓani nootede noon ɓuuri sattude Allah ñaawi min noddi julɓe fof e noddandu l'islam julɓe fof kadi nootima e notandu l'islam kono udditgol Juma Fonndu alhamdulillahi udditgol Juma weeɓani hawrude julɓe fof noon hande ngari kawri hen e ngal ɗo uddital Juma min jettiri ɗum Allah no feewi eywa min jetti Allah ɓiɓɓe Fonndunaɓe mahi oɗo Juma mbuuɗe mbuuɗi ha Juma o timmi udditi Juma o ha timmi Allah walliɓe ɓe namdaki hay ballal gotal wona sara wona to woɗɗi ko kamɓe ɓesgu o tan ndendi e koye mabɓe e kawral mabɓe e anniya mabɓe e jambaragal mabɓe yidde ɓe l'islam ɓamto goto fof waɗi mbuuɗe mbuuɗi ha yetti hande Juma o wayna wayni woni ko jiiɗon ɗo ko ɗum min jetta Allah min jettana dendagal julɓe kadi Allah sababu nde Allah na waɗirani min ha dañirani sabi ɗum ɗo ko gañaari l'islam fof ko Fonndu waɗi ɗum kono wona Fonndu tan ɗum ko gañaari l'islam ɗum noon ko hunde yettirtede Allah alhamdulillahi rabbil alamina minen ɓesgu Fonndu min puɗɗi wadde Juma o hande ina yaara duuɓi ɗiɗi hay ballal gotal min namdaki laamu min namdaki yogaɓe Allah resude jawɗele ɗum ko jettore Allah mawɗo e amen ko woni sababu noon ha min mbaɗa Juma ko neɗɗo ñagotono Allah ko so dañi ɗum ɓeydare a ɓeydima ha a ɓeydima a tini a ɓeydima ñagotoɗa Allah kadi ko ɓeydude mbeɗa ko wayno hilifaɓe banggue diine woni hen tawtoraɓe ɓe jettata tan jetta arɓe tawtorede tan ha cum waali sernaɓe seraɓe mawɓe guure pour jetta ko udda tan yo machallah ɗum ko jettore Allah mawɗo eɗen jogui ɓe jettuɗen wan noon ɓe jinnoɗen ɓe fof ɓe kawri hen banggue hilifaɓe diine men hay goto mankani khalifa men ceerno Ibrahima ceerno Ahmadou Bocar Hoore Fonde radiyallahu taala anhu ko kanko tawtora uddital ngal ko kanko udditi uddital ngal e yamirore makko ceerno Tidiani ceerno Ahmadou Bocar ko kañum julni hande e tawtorede dendagal hilifaɓe diwan o e tawtorede dendagal Hoore Fonde galle ceerno Ahmadou Bocar dendagal miñiraɓe makko hay goto mankani kamɓe fof ɓe tawtorama diwan oɗo hay goto mankani banggue laamu hay goto mankani tugui tan ko gouverneur préfet sous préfet e dendagal laamu ngu hay goto mankani kamɓe fof Allah addiɓe ɗo ɓe tawtorama e kadi ɓe mbaɗi ko poti wadde ɓe joni ɗum alhamdulillahi rabbil alamin min jetti Allah ñalawma o paasi no min jiɗirno ni ɗum min dutta Allah no wino ni so tawi won nemo mo rokkuma ya mantum min manti hen Allah assalamu aleykum wa rahmatullah min mbiyetemi ko ceerno Mouhamadou Alhassane Sow ko ɗo e Fonndu imam oɗo programme ane ƴetta e holno feere ndu ittira e onon kadi ittiɓe ɓe ko holɓen woni aaludere tan addude ngoɗo miijo kamɓe ɗi caggal ɗumen ɓe jacci ɗon ha fiɗi hen ene foti duré foti leddu golle ɗe guesa ne foti kala baɗɗon hen so woni aɗa andi à peu près assalamu aleykum wa rahmatullah on calminama on juurama on ñaganama Allah moƴƴere eyyi ko noon tigui ko beelama tan weltare oɗo ñalawma waɗanoɗo
bandiraɓe sehiɗaɓe kono tiguinoɗen raw alhamdulillah rabbil alamin waɗi resir tawi oɗo eɗo eɓɓade ene wona hande duuɓi ɗiɗi e feccere sen imani leggi tan global duuɓi ɗiɗi e feccere ko yimɓe fondunaɓe sukaɓe mawɓe rewɓe worɓe ko mbaɗi hen juuɗe men ci eɓɓade oɗo projet Juma ƴetta e ballal wonde mbawi wiide 75% ou 80% diaspora heɓi pelle pattam lame e yantude e juuɗe ɗo wiyoɓe e ballal mumen waɗi resir gila fuɗɗode ha hande to kaleten ɗo min meeɗa jooɗade ñalawma min eɓɓi hunde min dañi hen probléme hay seconde goto min meeɗa tan dañde difficulté ko fuɗɗa faade ɗo joni ɓe ganda ko janggo adda min meeɗa hebden difficulté wonno ko nandiral e ballodiral e muñodiral c'est vrai wastade kolot kono hay hunde hen ala ko waɗi grave ha yimɓe tini hunde foof kone rewru tan no yiɗira ni Allah ne waɗiri noon ɗum noon ko yettude ɓiɓɓe wuro ngo sukaɓe e mawɓe e rewɓe wala vraiment min mbawa haalde min jubbaten seeɗa tan ko hollirde yimɓe tan weltare e min mbiɗo Mamadou Niang kadi président organisation de oɗo mosquée walla les jeunesse e mi yetti on beltanama je vous remercie eyi en calmini dendagal bandiraɓe sabu yidde yettinde ɗeɗo golle pattam lame caggal nde hoorejo dental meɗen jofni konngol arde hollirde ɗeɗo golle ndeɗi puɗɗi e hol boñ mbaɗaɗo e nder majji caggal eɓɓo nde miijo sori rewe ɗemgal naate nanɗe moni fof nani heddi hen ɓe mbaadi sinkude diine e sembinde l'islam wadde ngal ɗo gollal pattam lama ɗeɗo golle ɗe gollama e nder duuɓi ɗiɗi e lebbi jeenayyi e balɗe ɗeɗo golle pattam lame ɗe gollama e nder duuɓi ɗiɗi e lebbi jeenayyi e balɗe sappo balɗe nogas e goo jaafa ɗum ko hay goto meeɗani miijade beele ɗeɗo golle so tawi boñ majje mbaɗama ɗo e nanɗe meɗen ma ɗum gas e nder oɗo tuma mo dottuɗen saabu golle ɗe ko kuutori ɗon ɗo e nder leydi Mauritanie ko 5 millions e temedde jeeɗiɗi e 6 ujunere e temedde jeenayyi mbuɗu ɗum ko ɗo e nder leydi Mauritanie dendagal ko sooda so leydi Sénégal en kuutorima toon ko ina wona 33 millions e temedde jeenayyi e nogas e goo e 85 mbuɗu ko kuutoriɗen wadde sen batti ɗum ugoya wadde fof koye ugoya kaleten to banggue Mauritanie ko 50 millions 761 900 to banggue Sénégal ko 33 millions 921 850 totalement nde o diida ha o wosta o darima e 84 millions 683 750 ɗum kalɗen ko diiɗo ha nde o wosta sen gari noon e golle timmuɗe ɗe woni oɗo ñalawma mo daariɗen uddital ngal uddi nde o eɓɓa faade hande en dañi hen ko ina wona 16 millions 530 200 woni 16 millions e temedde 5 ujunere e 33 ujunere e temedde 2 mbuɗu total général uguya total général budget Juma o ko 101 millions 21 300 213 000 jaafoɗon 950 101 millions 213 950 e CFA uguya e CFA uguya non ko ima wino fof wonade CFA CFA so wawi haalande men CFA ala ka wi ko Mauritanie eyyi 101 millions 213 950 woni temedere million fawde million goto e temedde ɗiɗi
e 13 ujunere e temedde jeenayyi e capanɗe joyi mbuuɗu ko ɗum woni ko juma o mahra nde o diida hay oɗo ñalawma hannde timminɗo golle ɗe eɗen mbiya bandiraɓe fof noon jarama e tawtorede ɓeeɗo hucciɓɓe e meɗen Fouta Média TV 2S TV ko wayno radio Mauritanie gollal média télé Mauritanie ko noonne kadi e haalirde Dumga ariɗo e haalirde Pete ariɗo e dendagal kaalirɗe garɗo Ndiaye Saydou Amadou ariɗo dendagal jayndiyankoɓe en jettiɓe en jaariɓe kala ko tata hen noon on ñagama yafuya ala ko woni fandare nde so wona sembinde e sinkude diine l'islam a haali indema mbiyetemi ko Alassane Yero marqueur yettode nde ko Ndiaye président organisation woni ko hoorejo gonɗi rukkuji eɗen belti e ñalawma hen no fewi no fewi no fewi nde ko Uddital Juma ha darde weltare woni belti hen no fewi e ko sukaɓe wuuro ngo financé Juma o à 100%, à 100%, wona privé wona laamu sukaɓe wuuro ngo ɓiɓɓe wuuro ngo ɓeyaɓe ɗo e yettude tawa e wonɓe caggal kadi Allah ne yetta kadi no fewi won sabu wona premier financement mo min mbaɗen koyamen école aji ko minen ma hen koyamen dispensaire ko minen ma hen koyamen forage ko minen mbaɗen koyamen donc min jetti Allah no fewi ne famɗi ɗo ko laamu waɗen famɗi ɗo ko laamu waɗen kadi min kewani kadi fonctionnaire minen tan ligganto koyamen noon ko weltare tan e ñalawma min belti hen no fewi on noon kadi koreji fof notima hen machallah on noon ko golle mbaɗaɗe sibbo Allah wona sibbo Samba walla sibbo Demba golle mbaɗaɗe tan sibbo Allah noon eɗen ñaagui enen fof yo Allah hokku en baraji gonɗi hen on jarama kadi onon arɓe tawtorede ɗum fata gotal wuuro ngo e jokkere nam hunde leƴƴi e jettore e wonɓe ɗo mi ko fata gotal tan e jokkere endam hakkude mon no fof ko dewi eɗen ñaagui kadi yo ɗum wonan en leçon mbete wuuro ngo wona neɗɗo goto yimɓe foti jaggude ɓeeɗo jaggodirde ha wona exemple pour leƴƴi e nokkuji goɗɗi mbete no mbawa hedde kadi mbaɗa mbaya ko wayni on jarama les estimés de nos dames de donc à défaut le conseil régional de la wilaya de Brakna, de Bagodine, ainsi que le département de Mbaye et wilaya de Brakna, la République islamique de la Mauritanie. wonko min goytanno ɗo henna wonko heewi ko yiyete e wuro ngo sikkete ko état waɗi ɗum tawno ko ɓiɓɓe wuro ngo ɗanniɓe doole mumen koye ponno artirde e galleji mumen mataw ko kiram no fooɗaɓe e waɗande wuro won certain infrastructure uji min dañi woytanade mo pour le moment ko fate l'éducation ainsi que santé eau potable ainsi qu'à la sécurité routière et développement vis-à-vis des coopératives, etc. Ala ko meeɗi faade wuro ngo tawi inni koye état kala ko woni wuro ngo e ɓiɓɓe wuro ngo tan e doole mumen tottorniɗo henne ko kamɓe mbaɗiri noon donc min dañi hannde l'occasion pour se profiter hier sur le conseil régional du wilaya de Brakna pour en parler de tout ça. Donc voilà, c'était l'occasion. C'est l'une de Inch'Allah, ma président de la jeunesse ainsi que l'imam Ratibé, Ndaro Kalam pour faire Juma, Mahirani et programme de Détirani. holto piɓinirɗon makko caggal no jooɗiɗo holto piɓinirɗon caggal no jooɗimi joni ɗo to min joddiɗo henno joni joni komin kalde makko wi ko kala ko leeli ko minen leeli donc kanko tuggande mon leldi oɗo prochain somin gaare makko ha ɗo Allah hanni fof ha président de la république no wawi yettinde nene ɗe e nos réclamations vis-à-vis le conseiller régional de la région de Bac. Que ça soit infrastructure, que ça soit école, dispensaire, quoi que ça soit, est fait sur les moyens des émigrés. Wada koye doole émigré ji ala to jawdi état naati hen ala to ballal état naati hen par ce que rewri koye mo wona hono no gonɓe pousse probléme aji mono propose dal état haydata droit ji mum mi réclami droit ji amen par ce que wonno mi réclamiranno droit ji ɗi wonno ko droit ji ɗi réclamiranno ko sur les élus locaux. Les élus locaux en citoyen wonto gandanɗa hoorema a wawa yettade mais ça dañi un élu local
ko wayno maire ko wayno hakem comme autorité locale ko wayno député a haalanta ɗum ko jiɗɗa ko mais kañum wayri ko jiɗɗa ko e ko sohlama e wodjo ma wayri ɗum ko nde o ari en omo waɗanma ko wiyete ɓuyka gabbule campagne so heeɓi ko heɓata ko daranno ko wiyete ko daara dañama hankanti o tourni le dos o natti haalde haala caɗele ɗe ɗum tagui émigré ji kamɓe toujours ɓe mbarto ko goto foti artirde e galle mum il va prendre 40% kono foti e 40% o watta ɗum e wuuro ngo voilà merci assalamu aleykum warahmatullah bandiraɓe on cellama on jurama on ñaganama Allah moƴƴere vraiment min beltima hande min beltima vraiment min beltima kadi en yimɓe haalde ha mbayi leydi mbiɗa haalta waɗa ko waɗen barke aɗa Allah reti dewten hen e julle ngo jaaɓa assalamu aleykum warahmatullah calmini min juurima oɗo ñalawma emin belti no feewi emin belti ha wona seeɗa emin jetta Allah emin jettana kadi diwan o fof Allah sukaɓe maɓɓe fof emin jettana ɗumen Allah yo Allah junnu balɗe maɓɓe moƴƴina battande golle maɓɓe jooɗi peewi ala fof ko manque haydara fof no timmi guilay hoɓɓe amen ha e ummiɓe diwan o fof min bismima min pewni ala fof ko manque e gueɗe amen ɗum noon ko yettere Allah Allah jarama on jarama emin jetta Allah emin belti kadi hannde ha ɗon wawi hadde sukaɓe fof duwanama yo Allah junnu balɗe maɓɓe moƴƴina battande yo Allah hokkuɓe kamɓene wadde hono ɗiɗo jumaji ya barke Allah nela ɗum assalamu aleykum wa rahmatullah Allah jarama on jarama on juurama a yawa habri e ɗon ko sohna moɗama ko mbimi ko sisinaji o hay e canki o min toon addintan directement ko uddital ngal e mine bandiraɓe yonɓe seeɗa e weltare noon ko weltare vraiment gueɗe ɗe juɗɗi peewi moƴƴi vraiment en jetta kadi weddi ko kadi yallah waɗan en projet ji gonaɗi ɗi yallah waɗan en ɗum oɗo projet kam ɗen ni dow jam e machallah bandiraɓe fof no welti e ko mataɗo en jogui ko goɗa